محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد barnge ndefungo ko mbuure gunas dental mbuure gunas rewɓe gonɗo Maymuna Ba en minen gonɗo e wañe e rewɓe wonɓe ɗo ɓe huleyde demen Hajja Ndiaye en mo limti juuma Dieynaba Ba en Maymuna Jiggo en mo limti fof juuma tan min calmini min juurima min goni ɗon ko yettere Allah gila uddigol jumagol ha ñalawma hande o gila nden ha joni amin ɗo gila ziyara fuɗɗi kadi ha joni amin ɗo kala ko kewi ko minen tan daraho min defa min defira ɗum Allah e nulaɗo mo e almudagal e ceerno men Cheikh Siraji Dine e ceerno Amati Diani Ba e ɗum tawi min gandi ɗo min defa battare min gollita ɗum ko Allah e nulaɗo mum e Cheikh Namati Diani gof e anniyaji amen e anni e ceerno ko ɗum darni min ɗo kadi ko hen kadi min gonta kadi hen kadi min jiiɗi kadi mayde inchallahu taala ɗo min mbaali e ko marrane o min mbaɗi e foof nan ɗo haydara mankani hen foof nan ɗo duggama kadi ha timmi foof timmi fof ne manki fof ne timmi ha timmi son nduggo foof haydara mankani wona battare ndi wona hirande nde wona kassare ndi foof ne manki fof ne timmi deɗɗe fof ne timmi wona ndiyam ɗam wona jaram ɗam fof ne timmi kadi kalis ko fof ne timmi kadi worɓe ɓe kadi ko dariɓe ne feewi ne rewɓe darori ni ko noon worɓe ɓe kadi darori sewde kadi ko noon darori no feewi fof ko liggey ceerno e barke ceerno meɗen ɗum tan darnimi ɗo ala min ga ɗum ko yesso tan minen ko yesso tan min komin mbawi faluji komin mbawi faalo ceerno Amati Diani Ba komin yaay faluji ko yesso tan min payi inchallah ƴette ko sarwoɓe kañumen carwata minen min keedi tan koye ndefu hen somin dotti ha paari boluƴi nawama min ƴettani rewɓe carwana rewɓe sarwoɓe ɗum min ƴetti ɗum worɓe kadi sarwoɓe min goɗɗo sukaɓe Madinaɓe wonɓe asalem ɓe kamɓe carwata battaji worɓe ɗe sukaɓe rewɓe ga joom suudu Siraji Agnon kanko sarwata kanko équipe rewɓe kamɓe carwata battaji rewɓe ɗe e sukaɓe Madinaɓe rewɓe sukaɓe Madinaɓe nanɗo ɓe resaɓe ɗo ɓe nanɗo kadi ɓeɗo kadi nanɗo Maymuna Ba nani ɓeɗo kadi ko ɗo e Dakar ɓe koɗi ko ɗo ɓe goni e Dakar kono minen gaddiɓe ɗo e dental he oɗo wiide ko Maymuna Jiggo ko ɗo e Dakar ɓe jibina kamɓe ɗo e mawni Pikine kono minen fof minen gaddiɓe ɗo ɓe gonta e dental he e kamɓene koɓe almuɓe ceerno oɗo ummi ko Mbour wiide kadi tok ko almuɗo ceerno Mansour Baro wiyama Mbour e Gounas fof gasi timmi dental Mbour e Gounas fof timmi machallah Maymuna Ba ndima baal assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi ko wonde ɗo e waño o tan daranade Alaji Mouhammad Saydou min goni ɓesgu Madina Gounas naaɓe min jogui pelle amen e min gari yantude e dental ngal e wallodirde e yimɓeɓe eyyi oɗo noon kanko woni mawɗo kanko woni yummiraɗo kadi ko debbo moƴƴo machallah o ardi o jaggui ha tiiɗi o waɗi kadi no ceerno Tidiane yiɗiri ni e min gonani ɗo worɓe e rewɓe ene jillodiri minen rewɓe koye wañi he min kaaɗi somin defti kanko waɗi organisé kadi o ƴetti ko worɓe kamɓe carwoyta worɓe nde wonnoon enen guila Dakar Madina Gounas en ganda irtodirde e worɓe kanko oɗo debbo kadi ko noon o waɗiri ɗum e emin ñaagui tan min mbaɗi erago kadi kala ɓesgu Gounas gonɗo ɗo e Dakar emin mbiya ɗum bisimilla mum taw ko debbo min mbiya ɗum bisimilla min o woni yumma amen minen kala ko wawi dañ yo addu doole mum kadi yo ar janten hen mbasen hoɓɓe aroɓe tawɓe keyɗani minen dal ɗum min jiiɗi hoɓɓe aroɓe wotoɓe keewi ɗum min daro minen foof assalamu aleykum wa rahmatullah min ko Dieynaba Ba mbiyetemi ko mbi Abdou Sene Belli Ba aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal nde jettiɗen Allah julɗen e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba mo ganduɗa hande ndeɗo darde ko kanko sababu muɗum foof ko kanko taki ɗum ko yettere Allah caggal nde jettiɗen Allah ko alhamdulillah ɗe balɗe foof emin dari ɗo darde nde ko kanko tan taki ɗum par ce que ko kanko jarani amen ɗum
min baaliɗo e jangol e fofof kono ko yettere Allah alhamdulillahi rabbil alamin e kadi no yiɗirni kadi ko noon min mbaɗiri ala jillugol ala haydara ko sunna o tan ko ɗum ɗon min dewi ko yiɗi ko tan koye ɗum min jokkoto ha hande no yiɗirni kadi ko noon min mbaɗirta ko yettere Allah no adiɓe haalde ɓe no ɓe mbirini tan yettere Allah e yettude kadi dental yettude kadi organisation jila e worɓe ha e rewɓe fof ne rewi lawol alhamdulillahi rabbil alamin e no mbiruɗa ni kadi ndefu ngu kadi min keɓani hen caɗele ko yettere Allah jila e ndugguji ha fofof e ko manki hen fof ko mataw ko tagaɗo woni timmani tan e min ñaagui hen yaafuya e min mbeɗa immi ha Kolda ko ɗon gonnomi kono joni mbeɗa to Kolda ziyaro tan tek kam arde e tan ligganade ceerno tan ko ɗum tan erangam tan e ɓesgu dental kala to wawi wonde woni Afrique e monde fof monde entier o fof ko yimɓe yo jaggo surtout ma enen ko dañƴen ko weeɓani ko yettere Allah eɗen ñaagui Allah tan yalla junnana en gurdam ceerno on da e cellal e kala garɗo kadi salminama kadi weltanama kadi goto fof darima darde foti darande e Maymuna Ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Salmini on onon fof ay goto mi accani ko wonde weltare rek wonde weltare gila hanki ha joni min nanɗo e min liggono jarɗo ligganade no ceerno Ahmad Tidiane Ba yo Allah hokkuma juutde balɗe moƴƴina battano ko kala julɗo dewo Allah jakko en ɗam min komi haabi ɓi Ibnu An kam neɗɗo fof ene andi ɗum to galle ceerno ɗo min komi ɓiyi ko ɗo gommi ko ɗo ndesami sabu waɗi sababu noon ko gila e de barkatu bayel yo yurmede Allah wone makko kala mayɗo kala fof dewo Allah julɗo ko sabu waɗi sababu noon ko sababu ne goggam oɗo addi kam ɗo e wañ he on groupe goto min bokkinanimi hen o wi kam ko mbi Ibnu An kamɓe fof ɓe jalti ɓe mbi kam machallah naɗɗo ka natowo mo natani ka natowo emin jogui noon ɗon hono groupe jiɗodirɓe groupe Madina Gounass minen sukaɓe Madina naɓe resaɓe ɗo emin jogui groupe amen min mbaɗi ballal amen noon hanki min gaddi min nawi yen battinimo wuuri tawi en ɓeyden ustaki machallah ko weltare rek kamɓe fof ɓe gari ɓe jagguito hoɓe foti jaggude mo fof jagguide foti jaggude machallah heddiɓe kadi inchallahu rabbi nana e lawol ngara woni weltare min defi fodde barmeji 30 e ko fawi machallah wañuji ɗi noon ko ɗiɗi fodde 70 barme defama fof noon min jiiɗi ko yo timmu fof kadi ma timmu ene waɗa yakar ñamama yarama aleykum dental ɓesgu dental on calminama Daka FM on calminama on ñaganama Allah moƴƴere on darinoma ɗo rawane on darima ɗo hikka min ñaagui Allah kadi yen daro ɗo mo wuuri mata ko haaletano fo haalannoɓe kaali gayni kono en jettiri ɗum Allah so tawi ziyara o fandima kono foti e lebbi ɗiɗi kala ɗo madinajo wonno ɗo e wuuro he ɗanata ko jamma ɗanata ko ñalawma nde wonno ko yidde teddinde ñalawma o wonno ko ceerno men kadi min gaddi teddinde e yidde kadi ñalawma o Allah walla ɗum ɓenna e jaam wayno foti wade ni ko ɗum tan woni darda men ɗo guila hiccanki noon emin ɗo ko yidde tan wayno foti wade ni emin coyna rewɓe min jaɓɓo ɗumen min mbiɗumen kadi bisimilla men min jiiɗa ko manki on min jiiɗa ko muusi on min jiiɗa kadi ko tampini on kono noon emin jettir ɗum kadi Allah neɗɗo ala ko wawi ko Allah wawi kono guila nde min puɗɗi ziyaro ha faade joni emin jettir ɗum Allah ene newni fofof kala ko min gummani Allah ne waɗa hen nowuya ala ko min mbawi haydara kono Allah ne tawti min kala ko min gummini Allah ne nawna ɗum fof haydara min jani hen caɗele min gummoro ko 4 heures min caggina guila 8 heures min mbino emin coora wiya ala yawi min pat seeɗa wadde noon gandon Allah newni fof ha newi dental Madina gongal Gounass ngal ko kangal woni ɗo jinnaɓe mawɓe wonnoɓe toon ɓe ko ɓen ɓiɓɓe men goni ɗo min ñaagui jomam kono jinnaɓe ɓe mbanani min mbanon min jiiɗi yaɓɓude koye koyɗe mabɓe min mbaɗa koɓe mbaɗanno ko walla min ɓurtina ɗum ni emin mbayi ɗo pelle amen fedde Madina Gounass naɓe hay jibinaɓe ɗo wonno ceerno ko Allah waɗani ɗum kala jiiɗo ɗum yiɗat ɗum min paggi ɗo woɓɓe hay joni fof ɓe nani hen enen natti amen gam yidde ceerno noon ko Allah waɗani ɗum ɗon wona minen tan haalpulare ɓe ɓo hay joni fof ɓene jimin ene jiiɗi min ene jiiɗi ceerno ene balliti min hen ene balliti min e fedde he ene mbaɗi hen jawdi men ne mbaɗi hen doole mumen ɗum noon ko dokke Allah eɗen ñaago Allah tan joomum yo Allah junnan en ha juuta
yo Allah junno ha juuta joomum judden hen Allah junno gurdam ceerno meɗen tampuɓe ɗo ɓe yo Allah jammu tampere ko yilata hen ko yo Allah newnu ko dogata hen ko yo Allah dandu yo Allah hokken kadi wattudinimo wuuri joomam jarama ley julde nelaɗum on mbiyam assalamu aleykum ko minen ɓesgu madinnaɓe gonɗo gaare groupe dental yiɗodirɓe emin beltino min ñaago Allah borom subhanahu wa taala yo Allah junno gurdam ceerno men yo Allah junno gurdam ceerno men tan wonde cellal e sellirede saabu gurdam makko ne heewi nafoore e aduna he wona e Sénégal tan koye aduna he fof gurdam ceerno heewi nafoore min jetti Allah min jettimo ko min goni ɗo ko kadi kala to min mbi ko min ɓesgu madinnaɓe min teddinte hayso koye auto ji he min ñaagoto tan ko yo Allah junno gurdam ceerno men min goni ɗo e deeɗa men Rougui Bal e Assou Bal hitande fof kanko ardoto min ɗo min tawatamo kadi o fannanani min mbawno rendude golle ɗe o fannani min kono wak degui Allah mo andi inde mum o anda fof ko debbo moƴƴo haydara mankani ɗo golle ɗe fof ndewi lawol fof paari bottaji ɗe fof paari haydara mankani fof paari guila law guila 4 heures joni min gummi ɗe gone e bottade ɗe gone fof paari ɗe corama ɗe nan takko golle fof ko machallah ko feewi tan ko weltare tan yo Allah junno gurdam ceerno men assalamu aleykum bandiraɓe min calmini on min daari jam on kadi amin juuro on amin ñaagui Allah moƴƴere nde kadi amin ñaagui Allah yen tewtore ko minen dental baba ceerno Madina Gounass dental gongal tongal kangal tan kadi woni ɗo hayda haade Asal Balde woni mawɗo amen kañum aldi bonnani Alsou Balde kañum woni mawɗo amen aldi bonnani kala tumin tawimo e golle ɗe wiyata golle ɗe ko golle amen mine fof ndendi kala no min jiɗiri min mbaɗi noon heege ala ɗo ɗom ko ala ɗo ala fof ko manki ko wawi ko wawa fof mona waɗa hen kadi ala fof ko manki minen ne kayne o wiyete kayne ko aldi bonnani minen kayna min gabbiti hen minen fof komin ɓesguji ceelno ko ɓiɓɓe ceelno goni ɗo e tanda mum dental gongal Madina ngal ko ngal dental woni ɗo e Dakar ngal dental kadi woni he dental Casamance demboluji Demba Malle wiye demboluji ko min woni afu makko mi wiyete Habi to Ziguinchor guilay baba ceelno ha baba ceelno oɗo dental ngal ko baba mon he mawɗo ko Allah aldini ɗum e baba Mamadou Ba minen fof amin beltini on ko yo Allah ɓoyno ngal dental Allah junna ngal ko mawɓe ɓe kadi kaɗa ko yataw minen sukaɓe ko minen kokka minen ɓiɓɓe e taniraɓe e jatiraɓe yo Allah waddan en ya barke ceerno e seereɓe mum eyyi gasi minen fof ɗum woni ɗo kankone hayne aldi bonnani minen fof komin miñi ko en komin ɓesguji makko amin omo rewi hen Allah mo jokkiri en ɗam kala galɗo fof kadi notidirimo saabu Allah kadi amin gappiti hen assalamu aleykum bandamen yo Allah junnan en katu en jetti Allah en juuli annam makko sallllahu alayhi wa sallam en barkinirima ñaganade ceerno men halif men tedduɗo yo Allah junnu gurna makko ha juuɗo waɗa hen cellal duumigal kanko e dendagal halifaɓe diine foof e ko yettude Allah tan no ñalawma o yarini kam kono wowno yarude ni tan en mbi alhamdulillah nde wonno wañuji ɗi ko wañuji ɗiɗi pecca e waɗi ɗum feccede wañuji ɗin noon ko añde hode eɗen gandi Dakar no way fadde ni ɗum jeeyi sababu fecca wañuji ɗi kono wañuji ɗi fof sa yeeyi eɗen goni wañ goto e ko yettude Allah noon e ɓesgu dental ngal e gardogol COD no tambori ziyare o ni tambori organisation ni alhamdulillah rabbil alamin gila ñalawma o nanga gila o suwa nangede yimɓe jooɗaki ha ñande on nanga ha ñallagal hande ɗo koye organisation wona ewa kala ko fonno waɗede e fodede e nde fewja no waɗire fof waɗama ɗo joni ene waɗi équipe aji ɗi ganduɗa ko kañumen gonno ɗo en gilla ɗeɗo balɗe ene mbaɗa préparé oɗo ñalawma ko fate ndiɗo bottari ewa ene waɗi équipe aji mo ganduɗa so kaljiti ko kañumen garanta ndiɗo bottari nawa ɗumen to juma to so bayal ceerno Mansour to so Allah lamɗo je waɗi équipe temedere neɗɗo nan toon ko kañum en jogui on ndi sarwe so kaljitama ko kañumen carwata nden wadde koko waɗa taaɓe goto foof ne andi holko foti wawde gollude ɗo ne waɗi ɓe ganduɗa ko ɗo mbaali defde ha weeti ɗo eɗen jaare ɗo joni 11 heures kono bottaji ɗi foof deftama ɗum koye yettere Allah ewa ɗon kadi so en gummima ɗo aranoɓe bottaji ɓe ma garan bottaji nawa bayal ceerno Mansour to soɓe gari maɓe taw toon Bali e Samba Ndiaye ko kañum en jaari ma won temedere e neɗɗo ene ɓorni gileji ko kamɓe dottande rewɓe e worɓe ɓe foof e yamirore ceerno ɓe nawa ɗum e nokkuji ɗi poti nawde so haljitama kadi artire watte no wono wadde ni kawrene duwaw hawre amin eyyi joni fodde enen ko defɗen ɗo ko en mbawa haalde ko defda e ziyare ko foof enen kam wañuji mo gonɗen o 60 barme ene defa ɗo ewa e nder 60 barme defa o peccuɗen ɗum e nder école aji ɗiɗi oye école musidɗo men biyeteɗo Matar Ndaw e Assou Bal na gardi toon
oga école ne min mbeɗa ardi ga mbeɗa wonde grand idi mba en e dendagal bari en e woɗɓe bandiraɓe men rewɓe aissata ba en kamɓe foof mariame diagne en eɗen gardi ɗo eɗen gondi ɗo eɗen defa ɗum no dental ngal yiɗirni no sunno o yiɗirni no diine o yiɗirni mbete julɓe ɓe en dañama ene belta saabu ɗum ceerno wi kala ɗo jiiɗa gorko debbo no foti takkade wi haalama haala ndefu tan ɓayde wona daka gonɗen eɗen mbawi waddude hen sohnaɓe taw koye sunna yadata eɓe ƴewana en ko foti yaade daw koye wuuro teeru gonɗen ko ɗum jeeyi sababu ɗum hikka rawane ko ɗon tolnino kono kadi hikka mbeɗa wawi wiide ɓeydima sa yimi wima ɗo capanɗe jeegom ɗo tan ko ɗiɗo wañuji ɗiɗi mbimami kono no waɗi wañuji goɗɗi gonɗi ɗi ganduɗa ko wayno marché aslem ko wayno grand dakar naɓe ko wayno woɗɓe ne deefa ene gadda foof koyde barkinirade julɓe ɓe ɓe ganduɗa ɓe awa andani kono kalten tan ko fodde gandal men eɗen ganduɗe e ko kumpitɗen ko kono noon ko arata ɗo ko e goto fof addata e doole mum tolni ene ko yettude Allah tan e ɗo kam ɓe mbi neɗɗo kala ko golluɗa ceerno wi kala ko neɗɗo waɗi soko moƴƴere ma yi soko bonnande ma yi eɗen gandi ɓeɗo woppuɓe galleji mumen woppi foof ɓe gari ɓe dari ɗo guila hanki e wawde ñamminande julɓe ɓe e ɗum tan ko yettere Allah ala haali noon wawde ligganade ceerno ma e ziyare poɗɗo ni henna ɗum kadi koye yettere Allah e ko wona ɗum ko ɗo ponnoɗen adorade ɗo ko ɗon woni ɗo battinnortoɗen woni holɗon duwanade jinnaɗo meɗen jinnaɗo dental ngal foof e woni ba Abdou Aziz Kane walla mbiyen ma Abdou Aziz Kane eɗen gandi kadi ko jinnaɗo men enen foof ɓe denta ko korsinaɗo e dental he ko neɗɗo dariɗo e dental he eɗen ñaago yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo Allah watton foftorde makko ewa eɗen duwono ceerno eɗen duwono dental ngal fof eɗen duwono ɓesgu dental ngal fof eɗen duwono kadi ɓesgu makko kadi enen kadi koye ɓesgu makko jeeyeten nde wonno Alhaji Mamadou Saydou wi Madina Gounass fof ko galle goto dental ngal fof ko galle goto ɓesgu ngu fof ko galle goto sa memi goto tan a memi goɗɗo fof ewa needi ndi needi ndi ko enen fof ndendi needi ndi ɗum noon wadde so woodi ko yani e goto tan yanede yimɓe fof no ceerno men wiyata ni ko galle goto ko ɓesgu goto ko dental gotal julɓe ɓe fof ko gotum yo Allah waɗane moƴƴere e julɓe ɓe kala gondunoɗe e caɗele yo Allah ittan ɗum ɗeɗo caɗele e barke oɗo ziyara kala gardunoɗo ɗo ne wonde caɗele ene wonde rafiji yo Allah ittan ɗum ɗum rafiji Allah ittan ɗum ñabbude yo Allah ittan ɗum caɗele eɗen ñaago yo Allah waɗa jaam e leydi he waɗa jaam e aduna he waɗa jaam e julɓe he foof assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh ko Moussa Sall Madina Gounass legal amanatullahi Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada